le Gros Lynx, ma ɓe inna mo Yala, Yala le Gros Lynx ka titre ji. Haray ɓe faatike fuɗɗoode nde yontere wonde e lannude ɗo, sengo Canada, ko tugalal non, ko bantanŋi njani woni ko fukki ɗo ka sengo, ñalli, kono ko ñalliyankooɓe ka, ko honno ɓe innata journalisme on. Haray si tawi amiral Fuutanke jeyal no nder ɗo, haray o wurtanammi. Sengo ley ngo mbodo ngo wonɗo yiide ɗon, est-ce que eɗon anndi ɓen ɗiɗo wonɓe ley ɗon? Hiɗon anndi ɓee ɗo wonɓe ley ɗon, kono ɓe innete wontirɗo on ka ñaamo e wontirɗo on ka nano, eɗon anndi ko honno wiyete? Si tawi on annda, taw on hawju mi yettoto on ko honno on tigi wiyete, e ko honɗum kadi waɗirɗen mbodo makko ɗo. Donc haray en yewtay fii faatunde ɓen ɗon e ko honno tawiri tugalal njanal woni ka fuuti en ɗon. Ko honɗum ɓe wakkilanino liberté de presse on, ko ɗum woni ka ndimankaaku e kono liberté wiyete e pulal. En anndi ɓe innay goɗɗo mo tawata haray ko dahaaɗo, ko ɗum woni haray ko esclave. Rinɗankaaku, liberté wiye rinɗankaaku. Parce que libre, un homme libre ko neɗɗo rinɗuɗo. Kono maccuɗo si tawi rinɗinaama, ɓe inna tu es devenu maintenant un homme libre. Donc haray rinɗankaaku ka sengo wowlugol. Ɓee ɗo no tawa e dartaniiɓe en ɗum. Ñaalankooɓe. Merci beaucoup, Mamadou Ciwto Sall wi ko ñaalankooɓe. Merci beaucoup, Winda Wowla en. Voilà, ñaaliyankooɓe. Ceerno Mamoudou Bari, on jaaraama, mi weltanike on moƴƴa. Awa ñaaliyankooɓe, ka tawa ɓen ka ñaalankooɓe ɓen woni ɓee ɗo ka ardino. Jooni non ɓe faatike, haray mi hewrike tanti Binta Kolon. En waɗanay ɓee ɗo du'a. En waɗanay ɓe du'a. Smart Diallo wi, liberté est égal, honto message o woni, est égal danal. Haray ko daɗal ɓe faalano wiide. Ok, Fuutanke jeyal hewti ɗo, inni, salamu aleykum, mon amiral Tola Ba, hakkil faamu pinal, Front républicain pour les actions patriotiques, o inni ñaalankooɓe. Merci beaucoup. Votre engagement, message on o muti. Voilà. Ko ndimo, Ceerno, ɗo min no mi haynike message on aray on tigi muti quoi. C'est tellement hiɗo windude rapidement, ɗo le ko abonné ɓen tu wata windude. Ceerno Aziz Diallo, Juntu, haray mi salmitike on. Smart Diallo inni naɗal. Naɗal, mi faamaali haray ko non ɓe faala wiide ɗon. Ok, de toutes les façons, haray fii yo mi yahu e fuɗɗoode yewtere men, no mi wiiri non. Jooni mi acca ndaarugol commentaire ji ɗin taw. Ene hannde ɗo non kadi ko ngo welo welo jogiɗen. Point. Toɓɓere e nder ko yewten kon. Si tawi ko suno jogiɗen kon, ɗum heɓanten suno. Si ko welo welo ngon fahin jogiɗen kon, ɗum waɗi si ɗe welti. Ma ko honɗum waɗi si ko ma weltoɗen. Ko ɗum woni ko yewteten e nder o live ɗo. En yewtay kañum kadi ko tawata kon haray on fop on suivi ɗo ka réseaux sociaux ji. Idi Amin, kay na ɗon o nomama ambassadeur jo sengo France. Général ou ancien, parce que ɗen andi ɓen ɗon ɗiɗo non hari ko yora paɗeɓe. Kono ɓe fop ɓe yehino ka latereti. Jibinande Dalaba tawɓe ɓen, ɓen ɗon ɓe naɓa Côte d'Ivoire. Jooni non kon ɗum waɗi ɓee ɗo ɗiɗo. Oɗa ittanoma ka wonno ɗon. O deƴƴi, ɓe wonti sengo, o fanki ɗon. Kono o récupérama, o naɓirama sengo Côte d'Ivoire. Ɓeynguure makko ndelle ko Canada woni. Idi Amin ko Kiba iwri, ari Lagine. Duwanoɗo ardade transition on non, duwanoɗo wonde président transition on. Hande ɗo, o naɓirama France. Ko France o fokkituno, ko ton ɓe falno mo nawrude. Ene ka o naɓa ɗo kadi. Ko honɗum woni haray ko humpitiɗen seeɗa e naɓegol makko ngo, ma ko honɗum taskotoɗen e mum. Parce que koko humpitiɗen e ko kono ɓe innay si hakkil ala, Si seede alaa kan hakkil no ñaawa. Hi, Allah dandu en ngal hakkil. So mi neɗɗo hakkil alaa. Ɗum ɗon en yewtay fii muɗum seeɗa. En yewtay kadi fii ko ko CNRD waɗi ɗo, yiltitoɗo e mum fahin. Parce que en wi'i, enen hannde kadi haray ɗen wulli, kay ɗen welti fahin no weltornoɗen non. Fii ko ko ɓe waɗi ɗo, parce que on fof on suivi ko no wi'irnoɗen non. Sur les 147, CNRD tun waɗi senda suɓo, kañum tun ƴetti 130. Donc ko 147, julde 447 wonanooɗe pooɗotireede, CNRD tun ƴetti julle 130. Ɓe kafi luttuɓe ɓen fow julle 17 ɗen. Ɓen tigi 17, ɗen julle 17. Ene ɓe jonniiɗe tigi tigi. Ɗum ɗon fof en yewtay ɗo. Ka diverji non kadi en yewtay fii ko fewndi kon Sénégal. E yiɗo président Abdoulaye Wade heɓi duuɓi 100. Président ɓe ɓen non wuuruɓe ɓen fewndo ɗo, ɗen anndi Sénégal no mari tato. Abdou Diouf, Abdoulaye Wade e Macky Sall. Ɓee ɗo tato non no wuuri. Ɓee ɗo tato non ɗiɗoɓe e maɓɓe ɓen ko felliti waɗanii mo coobande, yewti e makko yewtere labaande. En suutay ɗon seeɗa e nden yewtere ka yewta ɗon, yewten ɗo fii muɗum. Ka diverji e yaha e pita. Ɓay ko ɗon mi jeyaa, ko ɗon mi yiwi. Hay si tawi iwdi ndi kadi ko Dalaba, no mi wiiri non. Heɗitee no moƴƴa dey. Naatuɗo wo kañum kadi wallito e nde yewtere ɗo, nde hewta kadi woɓɓe goo. Sabu no mi wiiri en non, ko saatii kon no laataade. Na dey no laatii, no laataade. Kono non laatotaako ɓaawo men goy. Laatotaako haray ɗen sera. Nde no laato haray ɗen tini, haray ɗen ɗo. Kono no wonen e naɓude pita, e yewta e piiji tati fii pita. Piyun aranun kun ñooge on. Ɗimmun kun karbiran on. Tammun ɗun teewu ñolungu ngu tawata ngun hannde ɗo ko Labe ngu yiitiroyaa. Ardine non hakkil moƴƴa eno wonɗe waɗirde o live ɗo non. Sabu min dorien no woodi ɗi taskotoɗen itten pita ɗon. Mi anndina non ko moni e yewde fii pita ɗo, kon ko pita mi anndi fii mum, maa mi ɓuri anndude fii muɗum. Kono kon ko wonɗe yewde fii mum pita ɗon ka ñooge, ka karbiran, e ka teewu ñolngu, ngu tawata ngun ko Labe, ngu feeñuroy fii mum. Ɗum ɗo no waɗde Labe, no waɗde Maamu, no waɗde Dingiraay, no waɗde Konaakiri, no waɗde Kindiya. Kon ɗum no waɗi si ƴettuɗen ɗo o no mi wi'iri non pita on. Ko parce que goo, ko ko mi humpitii. Ɗiɗi, ko ko tawata kadi hino mofti ɗi fow, parce que no waawa wonde hara Maamun ko gooto e majji. Parce que Maamun fewndo ni alaa ka fii teewu wona wowlede fii mum teewu ñolungu yehi hettoya nokku goo. Pullo Fuuta non wi'ay, kala ko luuɓi ñolay. O wi'i kadi, mo suuɗi luuɓay. Warin ko si suuɗaama luuɓa, si luuɓi, si suuɗaama ñolay, si ñolii kadi luuɓay. Ardinen non hakkil moƴƴa dey. Ardinen hakkil. Haray non en yetti Allah fota fota, en jarni mo tawa ɗon kanko woni ko newnani en heyɗintingol nde jonde ɗo. En torike mo yo waɗan en jonde waɗande barki. Yo hawrindina en sawaba e ko mi yewta kon, hawrindina on e sawaba e ko wonɗon jentitaade ɗo. Si mi hawritii, yetten mo. Si on hawritii, yetten mo kanko Allah. Si mi arnon faljude, faljineede, fawñaade, feggaade ma faayude, waɗe ɗum ɗon e am. Min anndi ton non ko mi neɗɗo, mi timma. Ka mi woni ɗon non mi timma, onon kadi on timma. Kono timmande an nden, anngal timmande an nden, e anngal timmande mooɗon ɗen, si en hawtirii mo kala ko jogii kon, ko tawata ɗum ɗon haray hino yoni, neeɓata hara en timmi ka yewtere. Donc haray wallindiren. Ɗen doole ɗe waɗoton felugol, ma ittugol bote e ella, waɗee ɗen doole fii wurtugol, waɗee ɗen doole fii lellitugol, waɗee ɗen doole fii addugol onon kadi ko mooɗon kon. Anndi ton yewtugol e mettugol fii, ko jentitagol ɓuri mettude fii. Sabu jentitagol ngol, sa wattanaay la ko ɓuri kon, ko ella on yi'ata. A yi'ata mettugol fii muuɗum on. Si tawi noon na ɗiɗo fuu, annden seytaane no hakkunde meɗen ɗo, ma o faalten ɓataade, o sowonsinan min min, o faljinan min ka yewtere, ma o faljinan onon ka jentagol. Nden noon faljere si waɗi e hoore makko, ko nden ɗon ɓuri moƴƴude. Toroɗen noon Allah, yo Allah dandu en o faljinde en. Yo Allah raɗo mo taw ka jonde meɗen ɗo, no raɗorɗo mo ka laamateeri makko. O waɗa hakkunde men e makko woɗɗondira no hakkunde funnaange e hirnaange woɗɗondiri. O waɗa en memindirta no wonir noon nowru ñaamuru e nowru nanuru ndu memindirta. Sina hara de ko neppi sari on tigi jogii. Amin ya rabbi. Haray no wiwɗen noon e waɗa e o du'a ɗo fii ɓeɗo Suleyman, mi sikki ko Jallo ɓe wiyete, Lengs. Tawɓe ko kamɓe wonno ardino ndun suudu ɓataake innetendu, inneteɗi ɗin cuuɗi ɗiɗi inneteɗi Lengs e Lens. Haray yewtata ɗo ko mi ɗuuɗata yewtude fii kañum Monsieur Suleyman, ko tawata haray ɓurɓe ɓe wowlaali. Kono haray mi yiɗay ɓeydugol seeɗa. Ko ɗum woni kon ko mi ɓeydata ɗon. Ko wondema sina sifa ɓeɗo darino e saa'i suusi, liberté de l'expression heɓata. Jooni noon ndaare layre ma saa'i mo ɓeɗo faatoto on. Ko saa'i mo tawata liberté de la presse on hino ɓura wonede malmené. Ko ɓeɗo noon imminogo e dari daditi e saa'i e ley laamu soorijo kadi sifa o, sifa no ɓeɗo woni ariri ciwrodi ngu laamu ɗo ni, o immi o dari o wakkili. Anditen noon o, o waɗi kasoji jelu. Min, par exemple, mi nanayno ɗum ne Lens on, Lens on, ko Lens, Lens, mi sikka haray koko ɓe innayno kam e wonno pay koy, batowoy koy ko ɓe innata ko Lens on o jogi, ko Lens on. Par ce que hari ko Lens mi nanayno, hari na Lens. Hari mi anda. Mi anda no hari ko Lens wiyete, mi anda no kadi on Lens ko inde kullum, hari mi anda. Ko nde mi yehi noon ka jananiri, mi yi kun kullum tigi hara ko yiwgol kun tigi tigi. Tawi no wayi wa buuto on ni, no wayi wa ñaari on. Kono noon no wayi kadi wasi ko saafaandu. Sa yi, ko kun inete Lens. Mi anditi noon ko kun tigi mi yeyno ino waɗa ka dessin. No haani ka heɗitoɗen ɗo, no ɗum ɗo yehiri. Oɗo Suleyman fewndo fuɗɗi taw o presse makko. Allah hinno mo yaafo. Allah hinno ɓe yaafo ka jonnitugol teddungal. Hari déjà imprimerie alaa no lagine ka ɓe waawayno imprimude o journal maɓɓe ɗo. Hari journal wooduno ɗo, mi sikki hari ko Hooreya wooduno. Hooreya e mi sikki Indépendance, sina mi faayo. No waawa wonde mi falja ɗon. Ala kulle haal journal do ineteɗo satirique. Ko inete journal satirique ko journal ndum ɓata kuru tawndu ko fiyo yewtu ko fewndi kon kono yewta hara no kirɗori. Ndum waɗoru awmugol. Ko ɗum woni satire. Kirɗingol jalna. Ko kamɓe ati wadde ɗum. D'ailleurs, mi innay ka sous région ɗon ɓe tawa e ɓen aran ɓe tawɓe ɓen ko ɓe pirintin ɓe yewta non ko waɗi kon. Anditen non ndu suudu ko ndu suudu no woniri non ko aranuru waɗundu ndun ɓatakuru ɗon innetendu satire. Kono ko kanko kadi fewndo makko ɓurno kadi marde ɓen innetenoɓe hari ko windoɓe. Wano par exemple William Sassine. En jangi ka l'école, en jangi ko mbo wiyete William Sassine. William Sassine hari windanay mo. On ɓe innata Bazooka, Azuka Ba, no tawano e ɓe windanayno mo. Abu Bakr, ɓe ɗo fof hari men jangayno ɓe. Hara men ina meɗen faala wawde wa ɓe. Wano on wiyeteɗo William Sassine, hari ko ɓe innayno ko la plume assassine. Tigi tigi ko ɓuri wadde min mi yiɗa social ko sabu o Lens. E sabu kawra o an. E sabu jannoɓe lan. Donc hande ɗo o hommage mo mi woni e waɗugol ɗo ko ɗum woni nattangol leɗɗe alarba ɗe ɗe mo woni e wadde ɗo e nattangol o teddungal ngal mo woni e waɗande ɗo. Na ɓay haray mi yewtidi e neɗɗo on. Na ɓay haray miɗo andi neɗɗo on ɓuri ko onon anduɗon neɗɗo on. Owe. Ko anditangol neɗɗo on e yiltitagol e ɗin ɗi neɗɗo o waɗi. No mi wi'iri non, fewndo ɓe fuɗɗi waɗugol ɗe golle maɓɓe ɗo, hari na buy wonno wadde ɗen golle. Ɓe suɓi kadi ka tawata goɗɗo go hari waɗali ɓe waɗi sifa muɗum. E hoore ka ɗum ɓe hawri e sattende goy. Ɓay no mi wi'iri on non o journal, hari imprimerie alaa no lagine ka ɓe watta imprimerie. Hay sino woduno ɓe jaɓatano imprimé. Parce que hari ko journal considérado journal opposition wonnoɗo e dartade laamu. Donc on ɗum doyen o waɗayno, ɗum ɗon koko mi nani ɓe yewta e émission, ko e ɓe windu nun ɓe naɓa Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire imprima ƴawne avion wal ɗum ɗo arana, ɓe yahana ka aéroport, ɓe naɓa ɓe yeeya. À perte, je dirais. Kono ɓe ndaarali mbuuɗi ɗin, ɓe ndaarali kulol ngol, ɓe ndaarali sattende ɗin. Ɓe ndaari ngal leggal ngal ɓe woni awde ɗo. Dimɗe maggal on neeɓay goy, kono si ɗe dimɗe ɗo fuɗɗoyke rimude luttay. Donc no mi wiiri non, yimɓe yewti fi kañum Gros Lynx. Kono haray mi faala min kadi yiltitaade e kon ko tawata hari miɗo annditi termeji wayno innayno kabako, apew, e ɗin haalaji ɗan ɗon fof, suulo cocotier, fori coco, mo kala hari no wooduno ko jammi mo. Hari ɓe marno on façon no ɓe waɗayno. Min, par exemple, mi yiɗa janngugol. Kono lenso on ka mettuno fii wo ka article on juuti wo mi janngayno mo. Wano non kañum kadi ɓe marno to rubrique ka tawata doyen Jaawo Jallo kañum kadi arayno yewta. Kun section on hino ton, kun tawata e maana ko raɓɓiɗi kon kala innetenooɓe ko kummaluuɓe ka affaire binndi, ɓee ɗoo wakkili ɓanni ɓe. Kono hay si ɓe winndino ɓe heɓayno satteende. Miɗo annditi hari ɓe innayno nun, yala le gros lynx o ñuuf. Termeji buy e français ka lynx min mi janngayno ɗi. Le ñuuf, c'est quoi le ñuuf? Hay min mi annda. Donc, ñuuf on, si o naaditoyama kañum kadi, ɓe inna mo kañum kadi, encore o ñuuf ma ɓe inna reñuufe. Ɗiɗo termeji fof miɗo annditi ko lynx on mi yayno no winnda ɗi. Hannde ɗo non si ɓee ɗo waalike ɓe laatike fure, ko en annditu ngol laawol ngol ɓe rewi ɗo. Nde satteende ɗo fof. Wakkiloɗen hara ngal leggal ngal ɓe aawi ɗo. Si enen kadi en aawata leɗɗe goo nde janngo yewtete fii muɗum, geren hara ngal leggal ɗo ngal ɗayɗaali. Ɓe uddituno groupe de presse, mo ɓe innayno Lynx FM, radio, mo tawata on sabu satteendeeji ɗin, ɓe waawaali tenude. Sabu duuɓi ɗin, ɓe waawaali temude. Sabu anngal cellal ngal, ɓe waawaali tenude. Sabu neeɓi ka ɓe nawni. Kon ɗum nun nawnini ɓee ɗoo, ko kon ko tawata kon ɓe golliri ngulndam maɓɓe ɗan fof fii dartanagol en, fii gollangol jamaa on. Donc hannde o live ɗoo, mi waawataano waɗde o live ɗoo, hara mi yiltitaaki e ɗee golle maɓɓe ɗoo, mi toro en fof kañum kadi, wakkiloɗon non ɗee golle ɓee ɗoo, no ɓee ɗoo waɗiri ɗoo hannde tawata ɗum ɗoo lutti, hara innde maɓɓe ɗen kañum kadi luttay. Ɓurten non dartaade ɓee faalaaɓe hannde ɗoo darnude ko ko innetee ɗoo liberté de la presse. Se yii hannde ɗoo, Boubacar nodditiriiɗo on Yaasin Jallo. Taw ɗon ɓe fof ko e jurol gootol ngol ɓe wonnoo, kono ko ɗoo kañum doyen Souleymane suɓaaki jawdi ndin, suɓaaki kulol ngol. Wakkili hay si dirtay awa leydi ndi, kono hara jaɓaali yollagol e kon ko tuuni kon. Si hannde ɗoo ɓe tawi ka jananiri ɓe faatoto, harana ka leydi maɓɓe. No gasa hay eɓe surre kañum kadi ka jananiri. Ko kon ko ɓe salinoo waɗde kon fewndo tawnoo ko ɓe suka, ɓe jaɓaali yahugol exil, ɓe lutti. Hay si ɓe yahno exil, ɓe artiti. Ɓe ari, ɓe darti, ɓe wakkili, haa hannde heɓuɗen ko ko heɓuɗen ɗoo kon fof. Ko mi faalaa wiide en jamaa Lagine, wa en wa Souleymane Lynx. Wota en wonu ɓen tawooɓe fuɗɗoto sattude tun liɓen. Wota en wonu ɓen tawɓe ɓen en naadete kaso tun hulen. Wota en wonu ɓen tawɓe ɓen ko mbuuɗi ɗin ɓurɗen himmude. Hannde ɗoo nde ɗen du'anoo ɓee ɗoo, du'anoɗen kadi hoore meɗen, hara enen kadi ñannde goo kadi luttoye, hara ñannde goo saa'i hewtoye, mo innoyte Toola faatike. Kono Toola kañum kadi ko ɗum ɗoo waɗunoo. Hara naa yo wowlire fii yo min mi nanitu, maa fii yo siɗɗo an nanu, o weltora. Hara ko wowlirte ko parce que kon ko mi waɗi ɗon lutti, kon ko mi waɗi ɗon non yaltoyi ka mi faalanoo ɗon. Ɓee ɗoo ɓe waɗiraano ɗum ɗoo fii yo ɓe heɓu mbuuɗi. Ɓe waɗiraano ɗum fii yo ɓe heɓu innde. Sabu no woodunoo nooneeji buy no ɓe heɓirayno innde. Ɓe waɗu ɗum ɗoo fii enen kadi en tokko e mun tambitoɗen. Ɗum ɗon kadi lutta enen kadi ɓiɓɓe men kañum kadi e ɓiɓɓe ɓen ɗon e taaniraaɓe ɓen ɗon kañum kadi lutta. Donc hari oo ɗoo nde fuɗɗande ɗoo ka tawata live meɗen on heɓii ɗoo 23 minutes, mi faalano waɗande ɓe. Jooni non se waɗaali ɗum ɗon ka fuɗɗagol live on, kon ɗum haray hikkoyta ɗo, maa kon ɗum haray waɗata. Ngo mbodo ngo wonɗon e yiide ley ɗo, mi landike on si ɗon anndi ko homɓe woni ɓee ɗoo ɗiɗo. Si mi ittii ɗo photo kañum doyen on, yaafoɗon lan ɗo, mi itta kañum photo maɓɓe on, mi remplacira mo photoji goo. En attendant, je vais enlever ça, yaafoɗon lan. Mi itta ka nder téléphone, mi yaltina ka nder téléphone an ɗo, ɗi mbodoji ɗi mi faala waɗa nden. Waɗen haray photo ɓe doyen ɓe ɗo kañum kadi, fii en yewnon jooni centenaire Maître Ablaye Wade on. Yewten fii Maître Ablaye Wade, jooni non fii on faamu non kon ɗum waɗirɗen ɓee ɗo. Mi yanña ɗo, yi'on ɗo tawon. O wonɗo ley ɗo, si yimɓe ɓen addaali innde makko, maa si tawi on waɗiino kono hara mi yi'aali. Ko inneteeɗo Moses Ali, e anglais ɓe na Moses Ali. Ko neɗɗo gooto on ni. Ɓee ɗo ɗiɗo, ko gooto on ni. O wonɗo ley ɗo. Si mi ti commentaire ji moɗon ɗin. O wiyeteɗo ɗo Moses Ali ka ñaamo. Ko ɗo kadi woni ka nano. Ko ɗum no waɗirɗen mbodo o ɗo. Maître Abdoulaye Wade heɓi duuɓi 100 mo dow ɗon. O wiyeteɗo ɗo Moses Ali ko Ugandejo. Ka Idi Amin en. Sinam fayu Idi Amin mi sikki ko mo Uganda, sinam fayu. Hande ɗo, sen itti mbodo makko ngo wontingo ka nano o wiyeteɗo ɗo Moses Ali. Mi waɗana on ɗo photo makko fi on wawa andude moƴƴa ko hombo woni mo, parce que haray photo ji makko fewndo ɗo no circulde ka réseaux sociaux ji. Mi holla on mo ɗo. Heɗite no moƴƴa. Faamon kon ɗo waɗi si ɗen arirde e o live ɗo. C'est ça. Mamadou Moustapha Balde wi le Ougandais. Il voulait dire l'Ougandais. O Moses Ali ɗo, son tappi inde makko nden on taway ko vice premier ministre jo leydi Uganda ndi. No gasa o yingo mbodo makko ɗo, ka tawata haray himo jooɗi e réunion ji. Hakke ma ka o woni o nawni, o nawyi, o ñakka sarannike. O yoodoto ka o jooɗi ɗon. O ƴaway haray mo wadde réunion ma discours o yana. Himo wayi tun wamo nawna gerto ko ɓeynata kon jinna woni ko focci gertogal ngal ɓeyna si jinna focci gertogal, mo wayi omo daro nangi. Ko ɗum o wayi hande ɗo. Duuɓi makko ɗin non ko jelu, ko 80 e goɗɗum. 83 ans mi sikki o jogi. Photo makko won ɗon kan nano ko en 2011 on photo ƴetta. Donc hande ɗo ko jelu 2011, e hande ɗo ko duuɓi 15. Duuɓi 15 o wonɗo ka nano ɗo, mbodo wongo ngon ka nano ɗo, e heɓi hande ɗo ko duuɓi 15. No gasa o yi ka réseaux sociaux ji, vidéo no circula ka goɗɗo juutuɗo, pampa reedujo, soriɓe no takko makko, balore waɗe inne yo dampu nden balore o dampa nde tun o yana. Ɓe towna mo, ara mo mari deeri. O yi no gasa on vidéo, ko vidéo makko non. No mi wiri on non, ko kanko woni e ɗiɗo ɗiɗi non. Ko kanko o woni ka ñaamo ɗo, tawɗo ɗo hande ɗo no wayi mo daro nangi, ko kanko kadi woni ka nano ɗo. E nder duuɓi 15 ndaare no ñakka sarannori. Ko honɗum no ñakka sarannori mun? Mi inviti on on fop yo yaw ndaaroyon mo. Tefon ko honɗum wonno golle makko ɗen ka laamu. Ko honno o laamori, ko honno kadi han jooni o sali accitude laamu ngu. Ok, Ibra Diallo wi'i il a 87 ans. Ok. Jooni non, quel que soit, hara en ƴetti on 87 ans, ƴettane mo hay e 88 ans. Jonne mo duuɓi 78, jonne mo ɗum ɗon. Ndaaron non dow ɗo Maître Abdoulaye Wade, 100 ans. No Maître Abdoulaye Wade parcours muɗon on. Ha hewti hande ɗo. Duuɓi 100 e duuɓi 88. Eɓɓindiron ɓe ɗo ɗiɗo. Ko ɗum no waɗi si kañum Maître Abdoulaye Wade o heɓi duuɓi 100, kono ñakka sarannoraaki no oɗo ñakka soronnori non. Mi waɗa ɗo tentative de réponse. Tentative. Na réponse on, ko tentative de réponse mi woni e jonnude. Gogo taw ko ɗum ɗo. Ka tawata ɗon hay si tawi ko leyɗe Porto o njanɗi. Ɓeygu makko hay e ko Portojo, kañum Maître Abdoulaye Wade. Diina kan. Oɗo tiggoy kañum kadi mi sikki ko julɗo o Moses Ali ɗo, mi sikki kanko ti ko julɗo. Parce que Uganda ɓe mari julɓe moƴƴa. Mi annda no mi wiri on non, obédience religieuse makko. Mi tefaali ɗum ɗo moƴƴa. Koko mi anndi tun njaggu ngu Idi Amin waɗuno ngu. Ugande ɓe yehi e mum. Ndaare ɗo lanɗo Uganda no lannitoode mum woni e waade, ndaaron no lanɗo Sénégal on no lannitoode mum woni e waade. Ko ɗo woni résumé, en fait, ko ko mi waɗi ɗo fof comparaison. Mi fillito. Ndaare ka leydi ɗo wi'eteeɗo ɗo Moses Ali. Mo tawata en jonni mo duuɓi 88. Han joni mo ka laamu. Ɓe waɗiti élection ji kañum kadi fii yo renouvelle kañum kadi mandat makko go, malgré que o yoodoto. Si mo ƴawi waɗugol discours, o yanay ko yo ronde. Wa boofojo, ɓe yaafo lan. Maaya koyɗejo. O adde, o darne, o waɗa ko o waɗata kon, o adda, o joƴƴintine kañum kadi. O wata wadde fus. Han joni mo jooɗi ka jullere ɗon, o salidirude. Anditen non ɓeeɗo Uganda, lanɗo maɓɓe on non inneteɗon Idi Amin. Ko jogoriɗo leydi ndin ndundarankeyaagal. Lamɓe mayri kañum kadi woni ndundarankeɓe. Eɓɓindiren non ndin leydi Uganda ɗon e Sénégal. Tawɓe ɓen lanɗo maɓɓe ara non ko Senghor wiyete. Ɗimmon Abdoulaye Wade, Abdou Diouf. Tammon Abdoulaye Wade. Quatrième jon Macky Sall. Cinquième jon hande ɗo jowaɓo maɓɓe on giɓe ɓe hendi indépendance dans les années 60, 1960, kamɓe ɓe hendi indépendance maɓɓe on. Ha wetango hande ɗo ɓe heɓi lamɓe jowo. Yiltite non ndaron. Uganda, gibi ɓe hendi indépendance maɓɓe on. Ha wetango hande ɗo, ko lamɓe njelo ɓe jogi. Yo non ngul laamu ndin leydi ndi tawata hakkunde Uganda e Sénégal. Mi landori on Allah, kon to ɓurɗen ɓatade. Mi fillito landal ngal. E yiiɓe ɗo ɗiɗo no, wattande maɓɓe nden. En yehi e leydi maɓɓe ndin. En yewtiɗe ɗo leyɗe ɗiɗi, ko honno woni fiyake majje. En arti non joni e Lagine. Mi wi'on non joni enen kadi sen tintitike Lagine. En inni yen eɓɓindir Lagine ɗe ɗo leyɗe ɗiɗi, ko honto Lagine ɓuri ɓatade hande. Si min mi jaabike, min na e Lagine hande ɗo, ko jikku Uganda ngon ɓuri ɓatade mum. Fiyon ɗum, atiɗo ardade en on, hara naka côté géographique, hara en ndaara woni ka mbaadi, na de wi'ugol ngol ka kawtirgol. Ka kawtirgol ko enen e Sénégal ɓuri kawtirde. D'ailleurs, Sénégal e Lagine ko leydi wotirde. Se ndaari drapeau ji ɗin ko gootum, se ndaari yimɓe ɓen ko gootum, se ndaari piiji ɗin fof, culture ji ɗin ko gootum. Kono fii kala eɗen ɓatondiri e Sénégal ka kawtirgol, hande ɗo ka jikkuuji, si innama joni awa si hewtoyama ka ñaawegol. Janngo si hewtoyama ka kolewal, inne no ñaawede. Ɗen andi siɗɗo maɗa on nden ñande ko mo naati doyɗa on nokku ngotum. E piide misal, naatoyowo yiite ngen, siɗɗo makko on ko naatowo yiite goo kañum kadi. Woni non o ko portojo, woni ko ɓalejo, woni ko arabejo, woni ko woni o. Naatoyowo aljanna on, yo Allah taw non e ɓen ɗon. On non kañum kadi siɗɗo makko on, na mo heɓida e mo reedu woturɗum de, na mo iwdi e muɗum keeci gooti ɗin. Ko on mo tawata ɓe tawdano ka gomɗingol, ɓe jogi jikkuji gooti ɗin, ɓe waɗi piiji gooti ɗin. Ko ɓe ɗo naati doyta aljanna. Si innama joni non ɗo, fii kala eɗen ɓatondiri e Sénégal, hiɗe woɗɗondiri e Uganda. Uganda ko anglais wowta, Sénégal ko France wowta, enen ko français wowleten. Fii kala hiɗen kafidi keeri enen e Sénégal. Hande ɗo, si en inniɗen ƴettude misal ngal, ko hombo Lagine fewndo ɗo ka alhaali ɓuri ɓattondirde e mo. Min si mi nama mi jaabo ko mi innata, Lagine e Uganda ko gootum. Joni non enen, onon hiɗo yiɗi leydi ndi laamoto ɗon. Tawa lannitode moɗon nden ko sifanoɗo way ɗo ni, ɗon faala ngu laamu. Hiɗon faala heɓude on siɗɗo, heɓowo laamu, mo tawata ñande o heɓoy duuɓi towuɗi, hara mbaadi makko ko sifani wa'ata. Eɗo yiɗi ɗum, o neɗɗo moosuɗo ɗo en 2011 ka nano. Hiɗo yiɗi yiitoygol on tawa hande kadi woni bobowi ngi tawata ko woni wo ko yo walle. Hiɗo yiɗi. Ko hakkilgo mi faala on yewtirde, mi faala kadi on heɗoro lan hakkil. Si hande ɗo, onon on innama yon ɗaɓɓu laamu. Ko laamu laamagol Sénégal on ɗaɓɓoton ka, ko laamu laamagol Uganda ɗaɓɓoton. Min, si min mi landama, ko laamu laamagol Sénégal ngol mi ɗaɓɓata. Kono non Sénégal waɗi. Gogo taw, ɓe ardi leydi ndin, ɓe anditi ko Allah woni ko addi ɓe ka laamu ɗon. Même si non atiɗo arde on ka laamu harna julɗo. Senghor ko chrétien jo. Senghor kadi ko e minorité on jeyano. Kono ndaarali wi'ugol ngol min Ko mi d'origine malienne, ko mi marakaajo, mi ari hannde ɗo, mi ardike ndi leydi Sénégal ɗo, miɗo nodditori hoore an Lebu. Miɗo ndaarude siɓɓe am ɓen tun, mi waɗa ɓe kamɓe ka laamu. O ndaaraano ɗum. Sénégalais ɓen kañum kadi ndaaraano ko chrétien joni, menen ko ɓen Sénégalais ɓe, heɗite moƴƴa ko mi woni on e yewde kongoy. Mi faala yon ardin hakkil moƴƴa no mi wiiri on non. Information ji ɗi marɗen ɗin hannde ɗi ɗuuɗa. Kono yer wooduɗi ɗin, ko mi wi'i on kon ko saati kon no laataade. Jentite moƴƴa no mi woni on e yewtirde no yi'on ka fokkituɗen ɗon. Si janngo mi waawoyaali heɓoyde live, eɗen hawtindirde fop hannde ɗo waɗe yewtere nden. Kono mi faala si mi ari ɗo mi waɗi 1 heure de temps miɗo yewtude, 1 heure et demie miɗo yewtude, 2 heures de temps miɗo yewtude. Ko e taw si on hiirii ɗo, on yeeyii ŋorre mooɗon, janngo bimbi si on immoyke, ko yo taw hino woodi nafa ko mi yewti kon, onon kadi no woodi nafa ko jentiɗon kon. Ko ɗum waɗi si waɗɗen du'a on ka fuɗɗoode. Mi fillitoo. Si Léopold Sédar Senghor, mo tawata on Sénégalais ɓen fop hino anndi iwdi makko, no tawirnoo non kañum kadi iwdi muɗum ko Maraka, ko Soudan ɓe iwri. On tuma hari Sénégal ko Soudan français noddeteno. Donc ça ne dérangeait pas Sénégalais ɓe yo taw mo origine mum tawata ko origine soudanaise ɓe, soudanaise no yo ardo ɓe. Sénégalais ɓe ndaarano ɗum. Kanko kadi on tawɗo on ko o chrétienjo, minorité e nder Sénégal. Tawaaɗo kadi e ngol leñol tawngol ko minorité e nder Sénégal, donc deux minorités. Oɗo kañum kadi o ndaaraali ɓay ko minorité, o inna fii yo laamu an ngu waawu tabitude, yo mi ɗaɓɓu siɓɓe am ɓen tun mi waɗa ɓe ka laamu. O wayna non kañum Senghor warruno. O ndaaru Sénégalais ɓen fop, o fonni ɓe, o waɗi nunɗal, o laami ndi leydi, élection waɗa, goɗɗo goo kañum kadi ari ƴetti mo. Mi waɗina en ɗo non pause, mi anndina en kanko Senghor on. Ko wonɗon yiide hannde kon no waɗde entre Diomaye Faye e kañum Ousmane Sonko waɗuno hakkunde makko inneteeɗo Mamadou Dia. En 1964 ka en 1967, coup d'état ape waɗa hoore makko kanko Léopold Sédar Senghor. Nden ñande tawi mo wondi ka otowal, kañum Abdoulaye Diouf, ko Abdoulaye Diouf tigi woni e yewtude sifa ko annduɗon kon Sékou Touré, ape o heɓa mo. Goɗɗo ƴawi tawi mo, tawi no jogii finkaari ndin, banni haa gasi palliti kono tawi finkaari ndin ndi ronki fellude. Si Sékou Touré arnooɗo terrasse mon jooɗii ka reedu makko, memi jiifaaji muuɗum ɗin, ronki yiide laɓi kin, ɗum waɗuno. Si kanko ɗum ɗon on waɗuno hoore makko, tawi oɗa kañum ko laɓi jogii, oɗa ko finkaari, ɗum kañum kadi waɗi Sénégal. Kono o gaynaali ɗum ɗo, inni yo geru o annda siɗɗo kumpay kun waɗu kun ɗo, o ndaara ɓee ɗo fop o wara ɓe. O wowlaano fii complot peul on tuma, o wowlaano ɗum. Merci beaucoup, Ceerno Aziz Diallo, innuɓe ɓen ɗo ko Seereer. Merci beaucoup. Mi filli, mi cokkito yewtere nden, jentite nde moƴƴa, yi'on ko mi faala en hollude ko. Si Léopold Sédar Senghor arno ka laamu, ndaari ɓe muuɗum ɓen tun, siɓɓe mooɗon ɓen, Seereerooɓe ɓen, inni no jonnude ɓe ɗo laamu, hannde haray no naa ɗo fewnda. Kanko kadi non o Seereerjo ɗo, ɗimmo makko mo wallindirno on fii yo ɓe aru ka laamu, ɓe jonna indépendance on Sénégal, wi'eteeɗo on Mamoudou Dia. Ɓay e oo ɗoo ɓe galdi, o ndaaraano siɓɓe oo ɗoo ɓen fof e région makko on fof, o inna mo yaade vanzo e maɓɓe. Ko ɗoo ɗimmoojo makko o naaduno ka kaso. O haaɗi e makko ɗon, o innaali mo yaññude ɗum ɗoo de e yimɓe. Si hannde ɗoo ka sous-région ɗon, peyiiji ɗin 15 nun CEDEAO. Ɗen leyɗe ɗe tawata coup d'État waɗaali e mum, Sénégal no tawa e nder muɗum, Cap-Vert mi sikki kañum kadi no tawa e muɗum, sinaa mi faayo. Sénégal do miɗo anndi on à coup sûr, Sénégal heɓaali coup d'État. Peyiiji wonɗi ɗin non fof ka sous-région CEDEAO on ɗon, ɗi fof ko si ko premier, deuxième, troisième, goɗɗi o hino e cinquième coup d'État majji. Ko honɗum waɗi ɗum ɗon? Ko sabu makko kanko Senghor ɗon ka tawata o ari o jooɗori nunɗal. Yehi haa coup d'État faala waɗude hoore makko. On tuma hari Abdou Diouf laamaaki, goɗɗo ari tawi mo, mo jooɗi, ƴetti finkaari ndin, banni ndi, wi'i yo fellu, ronki pallitaade, fellaali. Ɗum waɗaali o darti, ɓe kontini hay e convoi maɓɓe on ɓe yehi few. Ko Abdou Diouf tigi waɗi nde yewtere ɗo, wowli fii mum, inni ɗum ɗo waɗi nde jande mi sikki en 1964 ou 1967. Kono ɗum gaynaano inni le complot des enseignants. Ɗum ɗo gaynaano inni le complot des commerçants. Ɗum ɗo gaynaano inni le complot des Peuls. O wowlaano ɗum ɗo. O kontini no ngurdam makko ɗam wasi fus waɗaano. Ko ɗum waɗi hannde Sénégal si no woni ka woni ɗo. Jonno yahen Uganda, fahin ka mi waɗi ngo eɓɓore ɗo, ɓe ɗo ɗiɗo, yahen ndaaro en Uganda. Idi Amin kañum ɓay yehi waɗi coup d'état muɗum o. O ndaari yimɓe siɓɓe makko ɓen tun, o waɗi ɓe ka laamu. O waɗi ɓe ka l'armée. O immi non hannde kadi contre kala ɓen tawɓe ɓen hena diina wota kan o wonde mum, parce que anndi ten tawari na o julɓo. O silmoy après. Kono o ndaari ɓen tawɓe ɓen fop hina leñol makko gootol ngol. O ɗaɓɓiti ɓe ɗo fop o fuɗɗi warde ɓe. Hannde ɗo non hino leydi makko nin ka woni. Kanko non ko exil o maayoy goy, on kañum Idi Amin ɗon. Ko ka leydi Arabu ɓen o yawno o maayoy ton. Jooni non ko honɗum waɗi si mi inniri en mi yiltani e ɗiɗo fow? E yewti fii Idi Amin. Nane mi landike on min ni si en inni en suɓindir Lagine hakkunde Senegal e Uganda, kon to Lagine ɓuri ɓataade. E wi ka commentaire ji ɗo ko kamɓe e Uganda. En faljaali goy, na non kadi hannde fuɗɗi. O wi'eteeɗo ɗo Abubakar Sidiki Kamara dit Idi Amin. Seede on kamɓe Uganda e woɗɗitaade, kono Uganda wayi non ɓe faalaa yo leydi ndi waw. Ko ɗum waɗi si ɓe suɓii ka jammitagol, o jammitii nde innde ɗo. Live meɗen on fof no yuɓɓondiri koy, kono on ardinay hakkil. No mi yiri goɗɗo no waɗa ka commentaire non, heɗitotooɗo toola hawjata. A duppata kadi. Sabu si tawi ko a hawjuɗo, aɗa faala e live o lannuɗo tinna, yaha e ɗi ƴawoya e live ji TikTok. Nana ka yennete, nana ka piiji wowlete, yi'a ka sama kala woni, a wata wonde ɗo heɗitoɗa lan. Si tawi crédit ji maɗa ɗin hiɗa hulani, parce que hiɗa mari piiji buy ko heɗitortoɗa ɗi yontere nden, piiji ɗi téléchargata ka joɗta wata payago, a famata lan. Ɗiɗi. Tammel muɗum, si a habbi yo taw hara ko mi ar mi yewta ma fof, an kadi a gollinta hakkille maɗa ɗi, ɓendina hakkille hara hawja, a nanata lan, fama lan. Donc mi yi goɗɗo ene waɗi e commentaire, o inni toola, a hawjantamo ka jentitagol. A jaɓa yaha yilto makko, on heɗitoɗa moƴƴa. Parce que ko wonma wolande kon, ko ɗo o woni e taƴude, o taƴaɗa, o tokkira ɗo ɓanna, o jonna ma. Donc seede on non ko wowluɗen kon en faljaali, Lagine hannde ɗo ko Uganda ɓuri ɓataade. Idi Amin, on waɗuɗo leydi Uganda ndin hannde ɗo, si goɗɗo heɓay duuɓi 88, yaha taw o wawata yahude, o wawata wadde hay huunde. Kono ɓe acca mo ɗon, o fure ɗo ardooɓe. Hino ɓurani ɓe, leydi ndin maaya. Edi ɓe suɓaade yimɓe wuuruɓe, marɓe ɓernde wuurunde, giggol leydi ndi yiɗa ndi. Ɗo yo ɗo hikko yeeso, ɓe suɓoto o mayɗo ɗo. Seede muɗum on, Idi Amin en, Abubakar Sidiki Kamara, ko ɓee ɗo ɓe ƴettuno misal. Ko ɓee ɗo ɓe ƴettuno yimɓe ɓe ɓe damboto e muɗum. Jooni non ɓe inni, "Dis-moi qui tu es, je te dis, dis-moi qui tu hantes, je te dirai qui tu es." Pullo Fuuta o, ko nanduɗi coodata. Si hannde ɗo en faala yi'ude, en toɓɓata Ramli, kono hiɗen faala anndude ko honto Lagine fokkiti, ndaaren Uganda ka woni ɗo. Haanino non hannde ɗo yo taw hara ko Senegal jembayno ɗen. Haanino hannde ɗo yo taw si en ndaara e takko meɗen ɗon, en jemba e moƴƴuɓe ɓen. Ma en jemba e ɓen ɓe tawata ka mun hino moƴƴude. Si hannde ɗo Gineyenjo hino wikkeede ka kawtal ɗon, tukke haalaaji ɗi wona tukkeede Senegal, kono haray mo wakkili wonugol ɗon, ɗaɓɓa ɗon ngurdam makko wakkiloo ɗon, ka makko woni moƴƴaali. Si ka makko moƴƴuno, o waɗataano ɗum ɗo. Jooni non ɗum ɗo ko fuɗɗi ko 1958. Way wa si accay 1984. Kono hannde ɗo 2026 en yiltitike e ɗin aadaaji waɗunooɗi ɗin 1958 haa 1984. Kon ɗum wannoo ɗum. Ɗo en are kanko Idi Amin. Yiltitoɗen e Seeku Tuure. Ɓay o wallindiri e ɗimmooɓe makko ɓen haa o heɓi ko o faalaa kon. Jentitee non moƴƴa dey kum parti on ɗon. O wallindiri e ɗimmooɓe makko ɓen. Yaasin Jallo. E oya honno, e Bari 3. Bari Jawwaadu. Sayfullahi Jallo. E kala ɓe annduno ɗon ɓen on tuma e leƴƴi luttuɗi ɗin fof. Zammari Doore en. Ɓee ɗoo fof ɓe wallindiri haa o hendi indépendance on. Ɓee ɗoo fof ɓe joniri gooto. Ɓe waɗi hay e parti unique. Ɓay o hewtoyi ka laamu kon, non o waɗi ko ɓee ɗoo yiltitanii ɗimmooɓe makko ɓen. O nangiri ɓe gooto gooto, o herƴi. Hay sooriiɓe walluɓe mo ɓen haa o waɗi hay kambuwaaro on. Keita Sidiki Ba. Kay Keita sey ɗuma kan honno, ɗuma honno, ko Sori Ba Keita, mi sikki ko Sori Ba wiyete Keita, o ya baben ɗo Sidiki Ba Keita. O ɗo wonno ministre de défense makko on. O ɗo ko Keita jole kañum kadi sifa makko. O ɗo yehi ha waɗani mo kaso fii no laamu makko ngu wawa tabitirde. Waɗen ɗon non pause on taw ɗon ɗo en feƴƴude. Arten e makko kanko Idi Amin ɗo. Idi Amin e wi ka fuɗɗode live meɗen on. Ko kanko, ɗum ɗo mi waɗali, kono mi ɓeyta ɗon. Ko kanko hanono ardade transition o. Ko kanko waɗi, woni Kiba, o wiwa Kiba o ara France. O yehi ɗo no joni kam mi wolani on kon information on yawgol makko France on ɗon. Heɗite moƴƴa non live on goy. Sendi ton mo moƴƴa, maandi to ɗon kadi ko moni on e wolande ɗo kon. Maandi to ɗon moƴƴa surtout ko mi woni on e wolande ɗo kon. Fodé Ba Keita, merci beaucoup. Fodé Ba Keita. Parce que miɗo andi ko Isto Kera ko on innitira, on ɓe innata Isto Kera. Ko Fodé Ba Isto Kera, joni non Fodé Ba Keita, exactement, merci beaucoup. Koye pause mi woni hen, kono jentite kon ka live on heɓi ɗo 46 minutes. Ko Fodé Ba Keita yewtuɗen fii mum tawnoɗo ko ministre de la défense. En tout cas, ministre armée on. Ko ɗo walliti Seeku fii no laamu makko ngun tabitira ka sengo yora paɗeɓe, parce que andintinen Seeku ko civil jo. Kono fii yo laamu makko ngun jooɗo o gollitor milice, ɓe yewtunoɗen nde ñande fii muɗum, wowluɗen fii maɓɓe wiyeteɗo Momo Zo on. Ado indépendance ɓe intimidi luttuɓen. Tokken ka ɗum anniɗo ɗen non. O gollitiri non police e gendarme, o gollitiri kañum kadi l'armée ɗen. Ko ɓe ɗo o gollitiri ha laamu makko ngu wawi jooɗade, o herƴi civil ɓe ɗimmoɓe makko ɓe. Kono no warruno non Fodé Ba Keita o naadi on e kaso, tawa kaka kaso Kamboiru o maya to, ngon kaso ngo on darni. Ko ɗum Mamadi hande woni e waɗude ɗo e hoore Idi Amin. Ko ɗum no Mamadi waɗi e hoore Idi Amin. Jentite ɗo kadi moƴƴa. Ko kañum Idi Amin yehi suɓi kumpay kun ɗo France ton. Andinen non Idi Amin ko agent secret jo service de l'enseignement France woni mo kanko Idi Amin. Mi wowlino ɗum e live ji gibi neeɓi, gibi 2023 miɗo yewtade on fii ɗum ɗon. Mo mari matricule makko on ka service de renseignement français, kanko Idi Amin. Ɓe fof non kadi ɓe andi ɗum goy. Iyon ɗo non effet ko toola wowlanta on kon. Parce que ko mi faala wonde modeste ko ma mi yaltintina piiji goo. Na non manti mi wowlirta ɗi, ko fii on watta yilay ko mi wowlata kon. O ɗo service de renseignement français. Padre ɓay andi ɗum, éloigni mo, itti mo Lagine. Naɓi mo Kiba ton, ko andugol makko ko o faala fokkitude yawgol ɗon, so faala wadde ɗum ɗon o fo plateau o dirna kañum Idi Amin. Koye nder pause un koye wonɗen han joni, kono ko histoire wonɗen wadde. Les faits so laaɗo wawi yaade non kañum kadi vérifier non hoore muɗum goy. Ado non o naɓude mo ɗon taw Kiba, yiltotoɗen taw e transition on tigi on waɗa ɗo kañum kadi ha Padre ari ka laamu en 2010. Sooriɓe ɓen CNDD, ɓe nanguno mo kanko Idi Amin, ɓe piimo, ɓe lanci mo gaɓɓuɗe ɗen, ko ɗum waɗi ko yiya ton ɗo si mo yewtude mo wawi maɗɗiɗo bombo rement. Ko ɗum no waɗi si ɓe piirno mo, ko rôle mo ɓe andi mo waɗude on au sein de l'armée guinéenne. Ko won ko ɓe anduno ɗon imo wadde ɗum, gibi tan Seeku, ha hewti ɗon. Ɓay ɓe naadi mo ka kaso, ɓawte ɓe piwde mo, ɓe jukkini mo, Padre ɓay ari ka laamu, fittani mo gonɗi, gollidi e makko seeɗa tawi han joni o sanzali, ƴetti mo non woɗɗintini mo naɓoy mo hande kadi Kiba. Ɓay o naɓoyama Kiba, emo waɗi non ka hoore makko mo yeetano, karmo koyno yeetino mo wondema o ardoto leydi Lagine ndin. O iwa Kiba ɗon, o ara France, o randa compte ko o randata ɗo kon, ko e nder ɗum ɗo ɓe holli mo kumpay ko wiyete kun Mamadi Doumbouya. Ɓe andini mo ɗo kañum kanno ka Légion. Ko on no wallirta men kumpay kun kun hewtoya Lagine. Miɗo wawno waɗande en ɗo photo Kelefa Diallo, Allah ino mo yaafo, Mamadi Doumbouya e Idi Amin. Kono on fof o yii photo wal ngal. Hewta mi yiltito e maggal. Koye pause un koye mi woni, jentite moƴƴa yi on jurol ngol. Mi fillito ko mi wi kon, ko saati kon no laataade. Gendarme jo kadi mo mi wowlani mo, mi wowlani on fii muɗum on. Jentite mo, on heɓa indice ji makko ka nder live ɗo. Ɓay ɓe naɓi mo Kiba. O molto, o iwa Kiba, o ara France. O iwa France, o ara Mali. O waɗi o triangle makko mo woni e waɗude ɗon. O humpondiri e kun paykun. Kun tawata kun iwino Lagine neeɓi, kun yehi kun formoy ka kun formi ton kon. Ɓe arrangi ton haa kun paykun ɗo waawi hewtoyde waɗa formation Sénégal. Kun paykun ɗo waawi heɓude ira ɗaɗi muɗum fop, yehi Gabon. Waɗana formation ji ɗi waɗɗin fop, Idi Amin no aynude kun paykun ɗo, no moƴƴinde kun. Parce que ko kun paykun ɗo udditanta mo ngal dambugal ngal o faala. Ko ɗum wonno info, ko ɗum ɗo wonno plan on. Ko kun paykun ɗo mi gollitirta haa mi hewta ko mi faala ɗon. Ko programme makko on non. Andon non ko moni on e wolande ɗo kon, feƴƴaali e nder duuɓi 5 goy. Ɗum ɗo hay e ina e nder duuɓi 10 tun waɗi. Ko ɓuri duuɓi 10 mi woni on e wolande ɗo jurol muɗum yi on non. Andon non jamfa ko tati, ko jeegowe, ko jamfaaɗo tati, jamfiiɗo tati. Ko ton o woni kun paykun ɗo, kun ari kun hewti Lagine no mi wiiri on non, ado taw o yawde o waɗe o naɓe Kiba on ɗo, kun paykun kun ari. O andi kun paykun kun hewti, kun ensalike Lagine. Ɗo mi alaa yaade épisode ko honno ngal avion wa yawno ngal yaniroyto, wonnooɓe nder ɗon ɓon fof maayi. Ɗum ɗon, haray mi juutini yewtere nden. Ɗon kadi haray mi jonni on dutti goo, o ronka yiwde fiilon. Kono on fof ɗo waawi faamude, ɓen 11 yawnooɓe maayoy e ngal avion wal ɗon, na mere yawno liɓoyɓe ɗon. Wonɗo e udditude dambugal ngal mi woni en e yewtude fii muɗum, kanko e kun paykun ɗo. Kun paykun ɗo ɓay kun ari, kun naati e nder o armée ɗo, kun marno objectif ka kun woni e waɗude. Ko kanko o ɗo pooɗi jungo kun paykun addi jonni padre inni kun paykun ɗo, mi faala ya waɗu kun ɗo kun ardo o armée maɗa. Ko kanko convaincu mo inni, a yi jihadisme on fuɗɗike ar naatude e ndi leydi kaariri, ay naati e nokkel kaari, ay nokkel kaari. Hande ɗo seki à la mode ko waɗugol ko ko innete force spéciale. A yi ko ɓe waɗu ma kon ka galle maɗa. Sa faalaaka ko ɓe waɗu ma kon ka galle maɗa ɗo yo waɗitu, a moƴƴinay an kadi ko innete kon groupement des forces spéciales. Ko kanko Idi Amin o ɗo convaincu padre yo o groupement des forces spéciales waɗe ɗo. Kono o groupement des forces spéciales ka frontière duwano yaade e ka zone minière ji, ko ɗum o yeeti padre, o inni ko ɗum waɗete. O inni en accay ɗo seeɗaaɓe tawɓe ɓen ko ɓe aynatama, kono na ɓe ɗo tun. Donc ka pause un ɗon fii yo mi ittu kun non. Mi andina on ɓay non padre yehi haa tanƴinike o ɗo kiikalaajo ko laamu makko ngun faala. Ɓe bugi o ɗo ɓe naɓoy mo Kiba. Anda non kono kaka Tamba Dufa bugino ɗon bugano ɗon ka Wakare. Hande kadi non tawi ko yo iw Kiba, Mamadi iwa kañum kadi Lagine, ɓe yaa ɓe fottitoya ɗon, ɓe waɗi o plan ɗo haa laati padre itta. Ɓay non padre ittama, il était question yo iw ka woni ton, o arta Lagine. O wona kanko président o transition ɗo. Ɓay ko civil jo, wona ko civil jo ɓe ardini yeeso, kamɓe militaire ɓe ɓen, ɓe jattali laamu ngu dey. Waɗen ɗo non kadi pause un yahen Mali. Andintinen ko Mali coup d'état on ati waɗude. O waɗano Lagine goy taw, ko Mali o ati waɗude. Ko Goïta en non yehi waɗoy coup d'état on Mali ton. Ɗon faamude? Yaafe lan dey, ko message woni e naatude ɗo. Un instant. Mi yeeti ko miɗo seti, donc nayi mi weddito e message ɗi mo wona addaneɗi ɗen, parce que ko e nder otowal mi jooɗi ɗo, miɗo waɗande live on. Donc, collaborateur ɓe am ɓen noon, si ɓe addani lam message, ko ma mi janga message on ɗo vite fait. Un instant. Ok, on fait des, on fait, le live continue. Ok. Voilà, no mi wiri on noon ka pause on ɗon. Abe mi jaaboɓe ɗo tinna, il était des éléments bien organisés au sein de l'armée, Idi Amin, ok. Ok, donc, abe mi jaabito ɗo, juste je vais un texto, message très bien reçu. Ok. Ok. Envoyé. Ok. Donc, no mi wiri non, coup d'état on Mali o waɗi, waɗuɓe ɓen coup d'état on Mali ko Assimi Goïta, Assimi Goïta non waɗidano kañum kadi formation mo tawata haray ko yankiiɓe ɓe wonno ko waɗanno ɓe on formation. Kanko e Mamadi Doumbouya ɓe yiidi. Mi yeetike en non ka déplacement ji makko kanko Idi Amin. O iwayno Cuba, o ara France, o iwa France, o ara Mali. Kanko e Mamadi si ɓe fottayno, ko e Mamadi Buuzuno, no anndirɗon non hari no wiyeede ɗo, oya honno, Allah hinno Sadiba. O immotono kan kadi o yaha o déplace, o yiida yimɓe. Ko sifa ɗum la même stratégie no annduɗon on na hannde fuɗɗi. Ɓe arayno ɓe fotta Mali ɗon. Ɓay non coup d'état waɗi Mali, si ɗon annditi Mali en ɓe ɓen naasoriiɓe ɓen hikkino yeeso ka transition. Ɓay ɓe waɗi transition on, ɓe faaminno ko civil ɓe ɓen ɓe ƴetti ɓe jonni transition on, ɓe